Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, derɗiraaɓe am fulɓe, taaniraaɓe Usman Ɗan Fodiyo. Mi silmini dow mooɗon silminaago diina amin, diina Islaama, semteende sey pullo, anndal sey pullo, risku sey pullo, pullo mari pulaaku, pullo anndiraaka nguyka, pullo wuykata. Miɗo ƴewnitira on, useni wane heɗite. Useni taata jaɓe himɓe wara esta on be kuuje duniyaaru timmoojum. Ɓe senda on be ko on anndi diina amin, diina Islaama, ɓe hawta on be diina ko yarata on hiite. Ɓe senda on be derɗiraaɓe mon, ɓe hawta on haɓre. Useni kawten ko'e men, jogen diina, jogen duro, ngam kanjum kala pullo fu anndira. Allah hokku en ndungu e ceeɗu barkantew, geene fuɗa, regurde mooɓa ndiyam, na'i dura, yara haara. Useni bandiraawo, to a faami ko mi wi'i, famtunu woɓɓe, to ɓe faami, ɓe famtina woɓɓe. Allah hawtu en dow jam. Tata ɓe soya pulaaku, tata ɓe fukka pulaaku, ndaren, townen pulaaku, Allah accu pulaaku.